jam hiramon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe haalirde Bambilor toɓere fama haalirde gotagu sikke ala en garti e yewtere meɗen wiitende ɗangal e jamma hande o to kaɓirɗe dowre o woni toon ko musidɗo men cukalel laaɓi juuɗe Siré An kaɓirɗe kakidiɗe guega banggue Aminata Siré Bassoum e yesso haalirde musidɗo mon Ibraahiima Oumar Kane Katante leñol mo Agnam Yeroyaabe. Liggi e oɗo saaha ɗo gonɗen hannde eɗen gandi jamdi nogas e goho foyojumaji 5 ɗo henna e Agnam Paris Mango kono ko noon jamdi nogas fawri hojomaji 5 toon to Hoƴƴere e Fouta Kumba Yumɓe. Bandiraɓe tedduɓe eɗen gandi so tawi ɗiɗo sangaji keedi olel ngel wontata gotel ha toon to leyɗele dentuɗe Amérique ngam ballal haalirde ganduɗa haalirde windoreyankore woni haalirde meɗen haalirde hayre law jamma hande o noon ko haalirde meɗen dingiral fulɓe wawani jokkade e ɓoggol ngol no hannirta dani ngam dañji en koɗo kesso e yewtere hesere woni musidɗo meɗen Moussa Samba Sow mo cuuɗi meɗen Seyen Wuro Molo eɗen kewno wiide so tawi leñol ari e ɓamtade ngol jindat wadde noon wiyeten tan ko jur gueɗe ɗe tan ɓeydo hewde e ɓeydade kadi welde ma ñalawmaji ngar a haajata ganduɗa haalirde ma paya to welma foof so ɓooyi kadi oncoɗa pata banggue goɗɗe ɗe ko noon golle ɗe mbawata moƴƴirde ɗum noon tan jamma hande o nayotoɗen ko abbiti e gollal biyetengal taxi gollal biyetengal taxi ko werla ganduɗa gollorɗo tawi ganduɗa koɗo meɗen hande ko goto e yontaɓe leñol ngol Maysour Ngaydo jeyaɗo cuuɗi meɗen toon to Horkoƴere tawi ganduɗa ko lañowo taxi e nder Boli Paris Mango. Bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ɗo gaaci ganduɗa Saydou Ba dillata ɗo eɗen gandi ɓerɗe kewɗe hakkillaji koti ganduɗa e dille hanki ɗum noon tan ɓiyeten madda ko mayɗi jewtoji wurɓe wadde ɗo joni o tan ko adi tawde nataten ɓe bundi yewtere meɗen nde en bismoto koɗo men o salmina rendogo ɗum ɗon Mansour Ngaydo gorko mo Horkoƴere jam hiirema aɗa wawi salminde rendogo. Jam hiire mon bandiraɓe musidɓe hettiɓe ko adi foof mboɗo jarno Ibraahiima Oumar lollirɗo Katante leñol katiɗo alhaaliji mum golle mum e dañal mum hatti ƴefti kattanɗe mum hokki leñol mum ngam hadde hoore mum
an sa bismima ɗo biyeteɗo Mansour Ngaydo kala ko mbawno mi wadde mi woppam mi jawbuma non salmini on onon hettiɓe mi jarnimon min jarnima ceerno Amadou Bambilo gonɗo sa jarama Mansour Ngaydo bandiraɓe mbiɗa sikki so tawi nani ndeɗo dande aji kewɗi ma kote e ganduɗa e tabalde TV ɓe hen ganduɗa ciftore ndendori TV gam golle mantinide ɗe o gollata toon tawi koye sengo witengo Maggo Diine kono kadi ma hakkillaji kadi kewɗi gartu e nder dille ɓamtare Pulaar baɗaɗi e wanno leñol ngol kala ko ene golla ko ari fof e nder aduna ka kanngol ngol addata hen gueɗal maggol nde wanno en gona boɓolel joƴiguel ala ken leñol timmogol bawgol yaadude e windere so en ciftori lefol meɗen bitegol manggal ñabbude walla en lohi mbiyen prévention de sida ko kanko wonno toon ganduɗa ɗownoɗo golle ɗe ha hunde nde yaari no hanniri dani wadde noon ɗo joni joni o en kettoto tan gaaci naten e gonɗi golle e ɗum noon tan eɗen gandi so tawi gueno jaabima ñande 19 lewru dartol ndu koyɗe kucci ko toon to wawde gam ganduɗa ñalawma pinal pattam lamo jogorɗo waɗede toon no hannirta dani kadi e siftinde ganduɗa ɓen ɗon koye jeeyaɓe e fedde meɗen wiitede Jayre Pulaar woni fedde ummanide godal haalirde Ngendi e ayawo Ngendi ina jogori wadde janggo so gueno jaabima batu muɗum pattam lambo kubtidingo taw koye sengo SKM e gardugol Kilifa Thiam ɗum noon eɗen mbiya tan yo gueno hokku en hawrude hen adi foof ko Mansour Ngaydo ka gollowo gollal bitegal taxi e kadi ganduɗa tawi koye nder Paris gonɗa eɗen gandi taxi ko werla woni ɓe ganduɗa so nanino taxi tan e paamata hen ko werlayel tokosil mbawa serdude golle ɗe holno wayi kadi e nder laabi ɗe gandi hanki to cuuɗi meɗen joguiɗen ko lawol joguiɗen lappol joguiɗen bolol joguiɗen ballangawol joguiɗen ni ganduɗa musul e ko nandi hen wadde noon so tawi e nder ɗeɗo leyɗele walla ni kuftidinen mbiyen hande aduna o ene jogui laabi kewɗi tawa ganduɗa inɗe ɗe ene certi ko ene wiide boulevard walla wiide ganduɗa avenue walla ganduɗa wiide ma route walla wiide rue walla wiide ganduɗa villa walla ganduɗa passerelle walla pont walla wiide e viaduc walla wiide ganduɗa quai walla ni sa yiiɗi mbiya voie walla national walla impasse walla autoroute e nder ɗiɗo laabi foof ko laabi dogueteɗi kono noon ko joom boru loppata boru muɗum ɗum noon en camni ha toon to cuuɗi meɗen Horkoƴere e kala ko taari ɗum wadde lamdal gadanal tan ngal min paarema ceerno Mansour ko wiyete taxi ko kam so neɗɗo yiɗi naatde e gollal taxi holi tan dillande adande nde o waɗata ha o wawa naatde e gollal ngal holko atto wadde eyi katante leñol mo kewɓe noddirde Ibraahiima Oumar Kane a jarama Allah jarama ewa ko adi fof sa yiɗi wadde gollal taxi ngal en jogui laaɓi ɗi poɗɗa rewde wona tan mi soodi werla am mi waɗi taxi ɗo e leydi he wona noon yarata kadi taxi ji ene certi kalten tan ko pari ɗo henna enen kon ken taxi parinaɓe haade ko pari noon gonɗen e région ngaji goɗɗi ɗi walla banlieue ji ɗi jiida emen yimɓe yo jaafo noon alay sago sen en kaali sa foɗɗem ngal tubankore aran hen nde wonno gueɗe hen en galanaɗe walla min mi alanaɗe inde e ɗemgal men so tawi a yiiɗi wonde taxi en waɗɗo henna duuɗe ko wiyete école aji fof
ay hanto majji namnoɗa mbiya min dembo yiɗi wadde taxi e on sahaa ɓe kolluma laawol ɗo ndewata faadi fof alay sago jogoɗa ko wiyete carte d'identité ko walla carte ma séjour taw ko laaɓɗo sa joguimo ɗum ha gasi e on sahaa jogoɗa ko wiyete permis o permis o noon ko permis B alkulal bangal eyyi woni poids léger o eyyi poids ɓurɗo famɗude sa joguimo ɗum a gayni e on sahaa kamɓe duɗal ko jiɗɗa jokkude ɗo maɓe namno ko wiyete casier judiciaire ko ɗerewol ngol laamu joganima kala bonande mbawɗa wadde ene winda toon sa meeɗi haɓede sa meeɗi wujjude sa meeɗi wadde ko boni a ñawama nena e ngol ɗerewol mbiyetengol tonggode tati volet numéro 3 e on sahaa kamɓe namto so tawi ɗerewol ari ene laaɓi hay batte ala ko woni hen e on sahaa école o ene wawi duɗal ngal wawi ƴeftudema naata hen mbaɗa ko wiyete heblo ko formation so tawi ɗerewol ngol ari ɓe tawi ɗerewol ngol laaɓani wol bonande menɗa wadde e on sahaa ɓe mbima an min mbawa ƴeftudema laamu ko hanma nde wonno gollal taxi ngal ko yimɓe kalfinteɗa alay sago an gona neɗɗo laaɓɗo gona neɗɗo pewɗo gona neɗɗo mo wona meeɗani wadde bonande so tawi a tawama waɗi bonande haaɓe kula ɓe jolnataɓe wota ruttinde bonande banduɗa nde e mum ko ɗum woni noon ɗo puɗorɗa jarama Mansour Babama ɗum noon golle maɗa jooɗi peewi sikki ala eɗen jorti bandiraɓe hettiɓe ɓe wonko puɗɗi e famde ndeka gollal fof ne jogii no naatirte wadde noon ko ma ɗiɗo laabi gooda no haaldi hen kadi a haalde o banggue casier judiciaire ndeke firi ko neɗɗo mone naata e taxi nde won noon gollodirta ko e yimɓe ɓe gandodiraka yimɓe sertuɓe gonkaji sertuɓe leyɗele sertuɓe ɗemɗe alay sago mawo wona laaɓɗo taw to banggue golle makko e nder laamu wadde noon en calminiɗo ganduɗa musidɗo meɗen Amadou Birane Bal ko noon kadi Harouna Ba en calmini ganduɗa Tidiani Waddu calmini ganduɗa Oumou Ly e Djibi Sy e Samba Mbalo taw ganduɗa ɓeɗo foof ko ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa dognoɓe taxi ji e tawi ganduɗa koye nder leydi Wala Fendo kamɓe foof en mbi en calminiɓe en jaariɓe en juuri mamaɓe nde wonnoon eɗen gandi golle mabɓe wona golle pamare ko noonne kadi calminirte ganduɗa ceerno Sidi Diop eɗen gandi to woni foof e oɗo saaha inana hetti yewtere nde tawi ganduɗa ene yirlo e laabi Wala Fendo no hannirta dani toon to cuuɗi meɗen Horko Ƴere wadde noon ɗo joni o ceerno Mansour min payata tan koye lamdal ɗiɗaɓal widema wonde haadi ko ma rewe ɗiɗo laabi heɓe ganduɗa goo permis taw wona permis fof wawi hebde taxi ko ma heɓe permis biteɗe permis beeɗi e so tawi heeɓi ɗum keɓa casier judiciaire ande golle maɗa ene laaɓi ndewa won e laabi e hade men natoyde tigui tigui won e lowe beele taxi holi pecce muɗum beele ko werla fof mo coɗɗa aɗa wawi wadde ɗum taxi walla ala ko won werlaji tan gonoji taxi walla hol pecce taxi tan so neɗɗo yiiɗi gollade hen e caggal nde keɓɗa ɗum joni arire kono keɓɗa permis o taxi o kadi fawaki e jogade permis sa nani ene wiye wonde jognowo taxi nde e jogade taxi en serti aɗa wawi jogade taxi ma taw a wona jognowo taxi o guitta kalfina ɗum neɗɗo goɗɗo ene liggoro taw ene yomma e ɗum serni ɗum ko taxi werla codaɗo e codaɗo e ko neɗɗo jiɗɗo wonde dognowo taxi o beele ko werlawo hawri fof on wawi sod tan o waɗa ɗum ɗo walla ala jogui ko werla o ko maw jogo werla nawowo yimɓe joyo walla nawowo yimɓe jeeɗiɗo e holno yarata ɗo ɓe mbiyata ko ko oto fuɗɗiɗo e yimɓe joyo ha fayi dow werlaji gazoraɗi taw wona ko mbiya transport marchandise ko werlaji gazoraɗi ene nawa yimɓe ɗin kala mo kawruɗa hen aɗa wawi wadde ɗum taxi nde wonno a wiyata tan ma ƴefta 405 walla 406 walla 44 sa ƴeewi e nder boli pari ma yi hen taxi ji kewɗi ɗi jiida aɗa yi hen Mercedes uji aɗa yi hen BMW ji aɗa yi hen Peugeot uji aɗa yi hen Renault ji
aɗa hen toyataji ndeke ene serti won leyɗele noon en jogii tan mbiya ko ɗiɗo kono ɗo e Paris ko oto mo jiɗɗa fof haadi hay ko nawo yimɓe o aɗa wawi ɗum taxi beele pala gonowo dow ko windete taxi ko ɗum ko an sodata ɗum walla ne jogii service mo ganduɗa keɗɗo ɗum tottoɓe ma e sa heeɓi ɗum hol ñawoji gonɗe e majjum aɗa andi ɗum wi taxi Paris ko geɗe kewɗe denduɗe e werla o mbi ɗum taxi wona werla o tan yoru ko wonata dow ene leeɗa ko ene winda ɓe mbiya ɗum luminol ene winda taxi parisien ɗum ma jeeya hen ɗum so ala e taxi wona taxi hunde wotere wiye ordinateur joni noon aɓeɗen jiiɗi ittude ɗum ordinateur woni sa taxi ma so taxi wirtimama sa ƴeewi caggal to ma yi way kono paquetel ni ene waɗi lumiére boɗejo ene waɗi hen air waktu on fitti waktu mo jiiɗa ɗon o ko waktu mo gaynata ɗum wiyete ordinateur ɗum kadi ma jeeya taxi so ɗum wadani taxi wadata wadde beele wona taxi joni an jogui taxi ma may garoy kam beele taxi a jogo taxi ma walla hasat taxi o walla gueɗe may garoy toon beele wona so tede jogui taxi joni taw komo jeyanɗa hoore ma ko nde welma fof puɗɗotoɗa nde welma fof gaynta walla won ñawore wonde hen eyyi ɗum ene fecci kadi e pecce ene fecci e pecce gandanɗa hoore ma koko taƴa liggeyo nden won ko heure sappo wonande luwowo kasowo heure sappo joguino mo hasata codanɗo hoore mum kaso woni wonde a jangi a wawi a joguima yamirore nde foof kono a ala werla jaaha ƴeewoya a joguiɗo werla taxi joɓamo gona e dognude aɗa yoɓamo lewru walla balɗe nde wonno Ibrahima alhaali taxi ene jiiɓi seeɗa ene jiiɓi taw so tawi kadi eɗen jiiɗi famminde yimɓeɓe jubbande ma adande ko ɓuuri moƴƴude mi hoorema wotomi jiiɓade hen caggal nde mbiɗa kam sa yiiɗi taxi holɗo ndewata a yii no kalamama yeehi duɗal ɓe jaɓinima a addi kayitaji ponɗa adduɗi fa gasi ko ɗon mbatta heblo gueɗe kalɗen ɗo ma heblo ngo gasa mbawa natode ɗe gueɗe eyyi joni noon jinnon ko jubben heblo he so wiyama heblo holgon heblo woni formation nde wono taxi wona mi soodi oto tan mi naati hen ma mbaɗa formation mbawa hebde ko wiyete permis taxi ko nden mbawa wonde chauffeur taxi permis taxi o jiiɗa e BO ala jiiɗa BO sa waɗi a heeɓi B ma a sodan oto ma walla oto sahil ma ɗo a jolte hen jogi permis ma B kono noon so tawi a yiiɗi wonde taxi alay saago mbaɗa formation keeɓa ko wiyete CAP ko walla wol wiyoɓe ɗum CCPT a faami wol wiyoɓe noon sa wi C fiti ko carte sa wi CAP eyyi CAP ko carte no ko certificat d'aptitude professionnelle ɗum woni CAP ko nden noon jamirtoɗa ya won dognowo taxi woni hen ne mbiya CAP o ɓe mbiya ɗum CPCT woni carte professionnelle de la no wiyatno carte professionnelle de conducteur de taxi ko hunde wotere joguinde inɗe ɗiɗi walla ko gueɗe ɗiɗi ciftuɗe eyyi aɗa waɗi ko kartal so tawi a gayni formation Allah waɗi a waɗi ko wiyete kawguel ko ma mbaɗa kawguel wona a waɗi formation heeɓi tan de a waɗa kawguel ngel sa waɗi kawguel ngel keeɓa kartal ngal keeɓa kadi seedan faagu ngo woni certificat mo kalamam d'aptitude professionnel o carte mum dokkama o woni gandanɗa hoorema a heeɓi carte professionnelle de conducteur de taxi on carte wonna koye oto he mbaɗamo en joguiɗo watte kala nde police ari ena yurno gueɗe ma e ƴettan feewi yo hoto carte on en ɗon soɓe tawanimo ɗon ene wawi hukkudema caɗele joni noon sa waɗi formation woni heblo ngo ene fecci e pecce ɗiɗi eyyi so tawi yiiɗi naten hen noon naten hen mi feccama feccen eyyi formation taxi fecci ko pecce ɗiɗi ene waɗi feccere ene wiye national a faami en waɗi feccere e wiye départemental haali koye département he tan woni falde koko toɗɗi falde nde ɗum jangata national ngal toɗɗi ko leydi ndi foof ɗum ɗeɗo pecce ɗiɗi fof jangade ɗe joni noon holko woni national en yaaji national gestion nen hen
gestion woni ganda hoorema golle de e golle de kala ko nanja aɗa wawi wadde gestion mun aɗa wawi andude natata ko naati ko yalti no rewirta il faut gestion wona hen gestion réglementation nen hen ganda règle uji ko gestion réglementation sécurité e français ala sofa mbawa ɗemgal ngal woni gona mbawɗo haalde français mbawa andude golle no jiɓɓinirte ganda ndenka ka e taw kadi aɗa andi ngal nguɗo naafirta eyyi kadi sécurité ndenka e sécurité joni hay aɗa jangguini hen ko woni kam mbiyata arme fof joguitade fof ɓen jogui tolno mum ko wiyete catégorie o waɗi catégorie 1 waɗi catégorie 2 waɗi 3 ha yeehi dow joni noon ɗiɗo tolnoji fof ala sago kadi a jangatɗi nde wonno kawguel ngel so ñande mbattonde ɗeɗo naan fof mbawi artude hen ɗum woni national ngal kadi e code ko wiyete code la route ko code o hay so tawino aɗa jogui permis mo kalnen adano kadi a jangguitan code o a jangguitan code eyyi ko code mo janggunɗa adano kestitinta walla o ko code taxi tan ko kanko kono gueɗe nene hen ɗa yitano ɗum nde janggunɗa nde joni noon so tawi kawguel ne waɗe national o ɗeɗo gueɗe fof mbawi arde hen eyyo ɗum woni sa heeɓi national o gayni fuɗɗoɗa jokkude heblo départemental ngal wadde ko national gaddortoɗa woni a heeɓi yamirore aɗa wawi hutorade e nder leydi he foof caggal ɗum noon cuɓoɗa holto jiɗɗa gollade ɗo ala wona noon yaari national ngal ɓe mbiyama yawaɗe ha gasa ndeɗo feccere mbaɗa sa a heeɓi woni a admi dawal gadnal jokka dawal immal ngal yonta tan wondem taxi ala ko ma dawal kadi département ngal ma yanta hen nden timma hol he ɓuuri ngal tidde goto waɗi ko yimɓe goto fof jogui tiɗiri ɗum goto fof kadi en joguiɗo samoro ɗum moƴƴuɓe haqqille ko woni département o wono ɗum heewi huñete département o mi haalima national ngal ne tiiɗi neɗɗo mo janggani affaire gestion affaire règlement o woni kuule loi naggam article naggam huña ɗum tiiɗi ha maayi kadi aɗa wawi huñat noga famde eyyi kono ko ma huñe kam ko heewi ma huñe won hen ko kuñata won hen noon ko ma kuñata hay sa famani mana o kam so namdo ngal yaltoyi taw aɗa jabade département o ɓe mbiyatma ko ɓuuri famɗude ya reen 600 bedda e nder Paris 600 bedda eyyi il faut ndena ɗum holko addantuma rende ɗum ɗiɗo kala hen to mbiyeɗa bedda kaarijo eyyi aɗa andi to woni yo tan andi to woni holko addantuma wiide a forçama ndena ɗum kono ɓe mbiyama ya rende ɗum nde wonno so tawi kawgel ngel ari a anda bedda mo dokkeɗa e nder 600 he ko hen dokkeɗa beddaji 4 jalta hen e nder 600 guide beddaji 4 wonno ko ɗi janggata e formation ne oɗon jangga beddaji 600 de waw kanji foof eyyi tawa kala to lamdal ngal yani eyyo hawreɗa anduno taw hawreɗa anduno tigui ɗum woni ko département jeeya woni beddaji aɗa ɗin ko Paris goni beddaji ɗi ko Paris ɗum woni département beele ko laabi ɗi tan walla won teskuyaji goɗɗi ko wayno juma kaari walla eyyi ɗum joni ma garo hen eyyi ɗum jeeya ko mbiyata monument ji ko joni noon beddaji ɗi 600 ɓe mbima itinéraire woni ko laawol aɗo yiɗi ummade gonɗo joni Paris aɗo hoɗi ganduɗa hoorema porte d'Orléans aɗa yiɗi yaade porte Clignancourt ɓe mbima holto ndewata ɗum woni wiide itinéraire ko a faami de woto ndewata o ko gam yiito taw walla ko holto ɓuuri yawde e holto ɓuuri ɓe dokkama koɗo ɓuuri yawde ɗum ɗo ɓuuri raɓɓide mbiyan noon taxi ɓe keewi rokkude koɗo ɓuuri raɓɓide wona ɗo ɓuuri yawde a faami nde wonno ɗo ɓuuri yawde ɗo ene heewi ɓurata seerde eyyi ɗum dokka ko ɓuuri raɓɓide ɗo joni noon kono ɗon de ma jokkuɗo ma gari toon ɗon joni to kalɗa ɗo joni wona to ɓuuri yawde koto ɓuuri raɓɓidde beele wona sa julni neɗɗo o a yaari jaam ha o yettoyima wonde makko hojomaji 20 50 o ɓuuri yobde ma ko heewi wata ɓuuri moƴƴude ma e heñade kadi dognu tan jippinamo ala ɓurani anda soɗo heeɓa goɗɗo ɓurani ɗo joom yinnoma jubboy hen toon kono haade addi tan namde ngal ene mbawi jabade ɗon kono jinnomi koko ɗum waɗi saket kono haade addi ma hen jaabo taxi yiiɗi ko jolno ko yaawi nawa ko yaawi ƴegno ko yaawi sa ƴeegna dañani goɗɗo noon e ha sa dañani goɗɗo kam nde wonno fandare ma ko yiide dañde goɗɗo kala nde neɗɗo joli sa ñoƴƴi a dobima lawol gol tan ko
ko €2.60 a faami haade kalten ɗo ko ha yimɓe paama mbasen haade ɗum CFA gen €2.60 nde ɗum woni ko mbiyata ƴeftugol gandugol prise en charge hedde temed tati CFA ko eyyi ɗum noon so tawi Allah wallima sa jiiɗi neɗɗo heɓa goɗɗo ɗum fa yaw dañde neɗɗo sa ɓoyde makko hokkuma yoru a waɗi hojuma 30 hakkude Agnam Yeroyaabe e gandanɗa hoorema e Agnam Kanel ɗon joni taw ponɗa waɗde tan hojomaji nogas a waɗi ɗon e waktu aɗa jomum yoɓat ko heewi taxi o heeɓi ko heewi kono noon ko heewi ko ene wayno ala jejjude nde wonno so tawi mbeddo ene doga e nder waktu he so dogi hojma 30 taw jomnoɗamo temedere hojma 30 ɗe omo wawi dañde ko ɓuuri temedere nde ay 30 keddi hojum ɗi kadi omo wawi dañde ko ɓuuri temedere nde jolƴeego o ɓurani joom taxi ɓurani joom taxi yawde nde ɓurani joom taxi ɗum kadi ma en gari tarifaji ɗo sen gari tarifaji ɗo ko toon kadi jaññoɗen joni noon mbiɗon formation départemental ngal woni kalamama 600 bedda ganda ɗum 260 ko wiyete monument o ganda ɗum itinéraire 40 ganda ɗum e nder Paris en waɗi place uji ɗum ɗo boowe nogas mbina place ko boowelaji nogas so tawi boowel fof laaw bedda naɗɗo e mun o taw hay batte ala ko winda hen ɓe gadda boowal ngal ɓe dokkuma jiima e kayit he andi ko boowal on ɗo andi ko beddaji gon ɗo kono hay boowal ngal inde mum windaka bedda addi inde mum bindaka saɗa heptina saɗa heptina beele ɗen boowe nogas ko yeru tan mbiɗa nogas walla ko boowe nogas nden wonno beele boowe nogas ɗe fecca koye pariji nogas ɗi pari elle ko nogas wona pariji ko goho ha nogas beele ko pari fof e boowal mum walla aɗa tawa boowe ɗiɗi e pari goto aɗa tawa boowe ɗiɗi e pari goto wadde tawa ko pari mo ala boowal wadde a tawa pari mo boowal yaltani hen eyyi kono ko ɓuuri hewde kam en tiiɗi pari mo boowal mum yaltani hen nde wonno pari ɗi timmani nogas pari ɗi ko ko eyyi timmi pari ɗo nogas eyyi ko nogas kono noon ene waɗɗo pari goto taw boowe ɗiɗi jalti hen eyyi taw boowe ɗiɗi jalti hen joni noon ɗen boowe kadi aɗa saabu kuñinaɗe hoorema nde wonno so kawgal ngel ara boowe ɗiɗi jalta hen anda hol jaltoje hen wadde joni somi faami ma ganda boowe gonɗe e nder wuuro he ganduɗa ko mbiyata itinéraire ko laabi mawɗi julfitoji hakkude leɗɗe ɗe ganda ɗin ɗon ganda ko mbiɗa joni monimaji ko ɗum ko juma kaari ɗum ko église kaariji ɗum ko ɗum ɗo kaarijo tawa ko hunde fof aɗa ɗeɓa so haalama tan aɗa hakkille ma hoto foti hedde taw wona ma jurnoɗo monimaji ɗi ko teme nden mi anda so waylima wonno min fuɗɗi huɓoy seeɗa mbiyata nden ɗel kitande 2003 hiɗande ujunnaji ɗiɗi e tati eyyi min ko nden bammi nden puɗɗimi ko duuɓi sappo pawɗi seeɗa nden ɓe mbiyata ko 160 e nder Paris eko taari Paris holno gandirta ko moni ma fof sa wiyama nawam dokken yoru tan monima mo yimɓe gandi Tour Eiffel yimɓe fof gandi ɗum hay mo arani ɗo e nan Tour Eiffel wonde hedde tan banggue Dakar tan neɗɗo ma nawam galle bawmo salede no porta teskora ɗum ni arani to ƴamanɗa to monima goto wonno tan joni noon monima o somi haalima yimɓe gan ko gonga noon to jinɗa ƴamde to monima goto tan monima o wiyete Louvre an Louvre josi wiyama Louvre musée de Louvre on koye monimaji Paris ƴeeya kadi yimɓe so nani monima woto cikku tan ko hunde darnade tan towta yimɓe daara ala juma ne wona monument hôpital ne wona monument musée ne wona monument hunde darnade kadi e laawol no Tour Eiffel ni en wona monument a faami de galleji ko wayno ɗo fijete ko wayno lido en ko wayno ganduɗa hoorema ɗo watte sen jiiɗi tan mbiyen ɗum tingale voilà tingale keptinirteɗe eyyi ɗum fof ene wona monument ko e Bercy en Bercy yimɓe heɓe nana Bercy joni ko ene waɗe ko heewi fijirleji mbaɗe ɗon kawgilaji mbaɗe ɗon coftal ɓalli mbaɗe ɗon ɗum kadi jeeya koye monument aji tigi wadda rutto e formation o tan sen jowi ɗum mbawen yarde gacci seeɗa mbawen ɓendude eyyi joni no formation ay joni a waɗi en kaali monument ɗi en kaali laabi ɗi en kaali falsuji ɗi en waɗi ko wiyete ɗum ɗo national en waɗi ko wiyete autoroute ɗum kadi kala gummotoje Paris ala saago ganduɗaɗi kadi nde wonno kadi haɗi jalta e kawguel he sa andani ɗi ko wayno autoroute A1 en autoroute A3 en autoroute A4 en ko wayno national 3 en national 13 en
national 105 e ko nandi hen inno so tawi kadi kawgel ngel ari ar rokke hen fodde ɗiɗi to national to autoroute ɗi dokkata fodde ɗiɗi so tawi huñaki kanji fof so tawi yani hen ka huñaki aɗa a perna ɗum nan ɗum aɗan mbiyat neɗɗo hunde joni noon so ɗum ɗo har gasi e nder départemental he ko ɓuri tiidde ko wonande yimɓe heewɓe ko dognude konduwi ɗo a jengi a wawi ko noon dognude ko mbiyete théorie e pratique ko ɗon guddirta kawgel ngel saɗa waɗa kawgel ngel aɗa andi a neɗɗo kam keɓɗo permis mum o kadi en jejjiri permis o wona mi heeɓi permis mam hannde tan oto mboɗo yaha mboɗo e taxi ala permis ma jogo duuɓi ɗiɗi ma gurda permis de duuɓi ɗiɗi wona koɗo hen wona koɗo hen kono sa dañi ko hitande ari mbiyama ya a timmana duuɓi ɗiɗi hankkadi kamɓe ɓe mbiyata neɗɗo wawa jooɗa duuɓi ɗiɗi taw dognaɗo oto kono permis ɗi ne wawi wonde permis keɓaɗe e farayse walla keɓaɗe e leyɗele ɗe farayse gonɗini permis mumen eyyi kono ko ma mbatta permis ɗo henna Allah sago mbatta permis ɗo a wadde ko farayse gonɗi permis eyyi permis gonɗi ɗum mi yuyta mi ƴenkitaki noon wayno permis Europe yimɓe hoɗɓe Europe kono mbiɗa Afrique kam so tawi a addi ɗo permis ala sago mbayta ɗum e permis leydi ndi sa waɗi ɗo permis leydi he e on saaha aɗa wawi ɗumen joni noon conduit ɗo so tawi aɗa waɗa mo ɗon ko caɗele aɗa andi joni ñande ko wayno ko wiyete permis B o saɗa passa mo kewɗa yatomo inspecteur goto walla ɗiɗo walla min gam ne mbayra mo inspecteur goto tan jaada hen kañum mondeur maɗa jaadon ɗumi noon kono oɗo permis taxi o saɗa passa mo ko wiyete CAP ko aɗa wondi e inspecteur uji ɗiɗi nena joole oto he walla tati wol jolowo yeeso ɗiɗo joole caggal a faami wona don haɓe ƴeewa no dognirta haɓe ƴeewa ñaatugal ma haɓe ƴeewa façon no jewtirta haɓe ƴeewa laabi ɗi ndewata ñaatugal kay a waɗaɗo wuttima dolokke tan mbaɗa tengade ma mbayano Samba Soyil Bani ñande mbaɗɗa dolokke ɓe nama ho Agnam Yeroyaaɓe ɓe wima yaaja ƴewya taxi ji Agnam Yeroyaaɓe nde wonno ɓe kiisaki comci men wona potal wona potal yimɓe il faut ala sago yimɓe ɓe paama e haqqillaji mumen ko heewi ko nande gandanɗa hoorema ceerno Ousmane en mbiya ɗo potal nen ɗo potal mera wonde ɗo ɗon tan e nder haala maɗa he beele jogade taxi namnaki ko ma jogoɗa kataji leydi ma goɗa nationalité France ala on namnaki tigui rigui namnaki wadde nuttuɗen e formation o eyyi joni noon gudden eyyi joni noon ñaatugal ngal a wawa wadde toñi meɗen kamɓe ɓe mbiyata ko tenue de ville ayi ɗo ne waɗi ferguitande mawde ko yooɗi joom wuuro en ɓe ko eyyi ville o ɓe tenue de ville o com ɓe mbi ko ñaatugal wuuro manggo ɓe mbiyani holngol wuuro ɓe mbiyani paari sinno ɓe keeriri paari tan eyyi en anda paari ñantiri ɗo ko simaji wona wonan rewɓe ɓe jogui ñantulu mumen ñantulu mabuɓe kono haade ɓe mbi tan ko comcol wuuro Dakar ko wuuro seɗen paano Dakar mbatten ko dolloka yimɓe mbatten ko sabu doru min ha yooɗa kono ɗum ko dognowo o tawi ko jolowo o kay ala wutti yiɗi fof jolno on jiɗɗa a faltata ko o mi yiiɓani ɗo wutte mi ƴeɓtata ɗum ala ɗum hay sen wona ɗum ko gañam tumagu ene aroye so gari nder rogere e wol yiyoɓe ɓaleɓe calo jolno ɗumen ɓe mbaɗa sabuji noon kewɗi beele ɗon addi ɗon haalde min jaltoto gende joni kono joni woni yiyoɓe woni yimɓe calo jolnuɗo ɗumen so tawi taxi ji wonɗo daroto waɗa gurul oɗo nana dari ala neɗɗo goɗɗo gadiɗoma e makko a ari e makko beele omo jogui hakke salade julɗen omo jogui haqqe kono haqqe o wonko haala hen wiyama an garɗo aɗa yiɗi jolde o so tawi omo andi aɗa jogori bonnude sa joli e nder oto makko aɗa jogoɗa bonnude hen omo wawi salade o yima eyyi aɗa moddina aɗa dankiɗi ko coñma ari so joɗima e sisi makko he en ɗumini walla aɗa jogui ganduɗa hoorema hen gueɗe keƴita e oto makko so naati oto makko wawi bonde walla a ari aɗa arde filde omo huuli sa naati hen aɗa wawi addanamo caɗele omo wawi salade kono neɗɗo garɗo ene arde laaɓal mum ene arde needi mum kala goobu mum wawi jogade o ala salade jolnude on so tawi o salima an neɗɗo o ene jogui lawol ndewata beele joni neɗɗo jolowo o waɗi ko nokkuji tan to neɗɗo yahata jooɗo fade ɗon taxi walla noddete walla
hol so neɗɗo yiɗi heɓde taxi holo waɗata e taxi ene waɗi mbaadiji ene waɗi jogiiɓe ko wiyete abonnement sengo jaha aɓe jogii ko wiyete G7 en taxi bleu en e ko nandi hen ɓen ko central kawral téléphone aji jaha toon mbiya mbaɗa waɗe mon abonné sa yii toon a waɗe maɓɓe abonné ko kiliyaneɓe ɓe ƴeftoɓe taxi ɓe ko ɓen noddata nden tongode ko kamɓe ƴeftata soɓe ƴefti kaalaɗo gonɗa so haali ɗo gonɗa kamɓe haɓe jiimi e écran maɓɓe haɓe gandi taxi ji maɓɓe fof woɓɓe abonné fof ɗo goni ɓe ƴeewa ɓuuro ɓattade ma ɓe mbima ɗum noon ɗo e hojma haɓe gandi kadi ɗum on wondu eɗo gonɗa ɗo holno foti hojomaji no waɗata yettoma eyyi ɓe mbima ɗo e hojma naggam ma werla aran ɗum no wodi wadde ad joom taxi o ko joɓataɓe ɗum abonnement a yoɓat lewru fof yan kay Maysour ndeke melangagal wona horko ƴerta woni ala ko fuɗɗi Agnam yeroyaaɓe fuɗɗi Agnam melangagal ha taxi bari eyyi kono ɗo ngal ɗo melangagal kam ko melangagal ganduɗa hoorema dewgal lawol nde wonno kamɓe aɓe jooɓa facture aji maɓɓe abo kamɓe mbaɗi kamɓe ɓe jooɓat ɓe jogdiri so yi France Télécom ɓe jofdiri so orange ɓe mbawi jofdiri fof kamɓe koɓe yoɓoɓe wadde sen paami aɗa wawi rewde e ngol lawol aɗa wawi noddude joom taxi o e noddirguel muɗum aɗa wawi kadi arde toɗɗi darotoɗo walla aɗa wawi mbeɗa fotta e makko e lawol tan mbaɗani jungo beynama ɗen gueɗe fof no woodi so tawi en jalti to abonnement central to en waɗi garage taxi uji ɗo ko borno nen ɗon wiyete borno hunde wotere nen ɗon dari ko téléphone woni hen yimɓe wonɓe leegal he numéro nen hen a aran tan haade ɗon koɗɗa guitta numéro nde cohla e taxi fof nodda numéro sa noddi tan borno o sonat so soni taxi keɗɗo yeeso yaha ƴefta haalde nodduɗo o wiya nokku naggam gonmi mboɗi garna kam ɗon joola mbaɗa tarif maɗa jaha ɗum no woodi ene woodi ko kalɗa ko mi jolnuma mbiya min de ceerno mboɗo yiiɗi dokka kam cindel ma sa fof mboɗo sohla taxi somi sohli nodduma ɗum ko hakkude mon guitta dokkamo ene wawi jolnamo haɗa wima ñalawma tel tel waktu tel aɗa wawi arandemi ɗum no woodi ene woodi kadi lawol aɗa yirlo neɗɗo suuto junggo daroɗa ko en liggotoɓe jamma ɓe fof ko ɓuuri hewde hen ko yirlotoɓe hewan darade jarama Mansour Babam kettima bandiraɓe tedduɓe ko abbiti e taxi e nder leydi Waalo Fendo tengti e nder lamorgo ngo woni Paris Mango sikki ala den keddori ko heewi kono noon ɗo joni o en calmini dendagal hettiyankoɓe meɗen en calmini gaɗa Daouda Demba Sow yella hawa e Halimata Demba baban Katante a salminama a juurama en calmini ganduɗa Mamoudou Samba Sibourou Baydi Hille ko noon calminirten ganduɗa Mamadou Fulo ceerno Mamadou Fulo e dendagal kuuɓal ɓesgu Agnam yeroyaɓe e Agnam naɓe foof kono en calmini kadi ganduɗa Bolo Basum ganduɗa to woni fof nan woni e hirade e muɗum ganduɗa to toon to Thiaroye eɗen gandi noon so tawi horko ƴeere noddama so tawi Abdoul Mbengue to woni fof wasta tawane hetti yewtere nde e joom suudu muɗum Dieynaba Gawlo somo ɓattino ɗo eɗen gandi en nanan ɗo yela no hannirta ndade karalla labɗo golle ɗum noon dokka en gaati haade men ruttade koɗe yewtere
maɗa jooɗi peewi eɗen gandi ko pulaar wiyata ko woɗɗude wolde haɗata ɗum nanede. En calmini ganduɗa hettiyankoɓe yewtere meɗen ha toon to boson woni ceero ganduɗa Yaya Sall gonɗo hande foftere muɗum toon to cuuɗi meɗen banaji. oɗon calminirta ganduɗa ceerno Moustapha, ceerno Dirar, ganduɗa e Abdoul Bokum, en calmini ɗum en juurima ɗum. ceerno meɗen ceerno Saydou Soraw salminama juurama. ɗum noon kadi ko noon calminirten ceerno Siré Dia e kala ko taari ɗum. ɗum noon Bachir Gayde wasta tawane hetti yewtere nde toon to cuuɗi meɗen Horko Ƴere. Mansour, sen garti tigi tigi e golle meɗen ɗe, woni wiɓe noon wotomi satu sirluma no feewi ene gasa permi maɗe ko ñamlaɗe walla ko Daoud Jeewel ko koɗe juuraɗe, kono noon hande kam yaware laaɓat tan. sen garti tigi tigi e mbadi yewtere meɗen, a haali ko heewi e taxi, a haali hen ganduɗa no neɗɗo joldata. Beele jolowo ko kaldigal, aɗa nawami to mbiɗa yomma naggam, walla ne jogii feere no yobrata tan. e on sahaa eɗen jogii namde ha kewi, mbaɗen morlal jeeri tan ƴeewendiri ndi ɗum e nder hojomaji men sappo e joyi keddiɗi. Ibraahiima Oumar a jarama, hettiɓe kadi jarama, eɗen beltiniɗo hawrankoɓe teedel kase ɗo wawi wonde foof e mawnu men. Ko kalɗa ko taxi ɗo e fari ala kaldigal, nde wonno ko wiyete préfet de police de Paris ko ɓen jogii gandanɗa hoorema kuuɓal taxi, ko wiyete gestion taxi o kamɓe ɗum jeere. en waɗi ko wiyete compteur ko nan en kalino orateur en kalino lumineux en compteur ko ene jeeya ko saabi wonde ɗum taxi, jomum joli tan kaldigal ala, walla aroɓe noon mbiya holno foti ha tengti noon e ɓe jeeyaka leydi hay yiltoɓe wiyata touriste en ko ene anglais ɓe so jeeti mbiyama how much, holno foti ɗo e ɗo, min mbiyaɓe compteur. kono noon hewɓe ma mbiya ɗum hakkude ɗo e ɗo ene wawi wonde naggam, ene wawi wonde naggam, haqqillaji mumen ndeeƴa. eyyi kono ala kaldigal. eyyi a jolat tan jomum ñoƴƴa ha yetto darna jomum yooɓa. wadde sen paami ko compteur o ɓuuri hewde waɗede, walla noon so tawi ko jalto wuuro ngo oɗon mbawi haaldude e jomum paaɗa ko wuuro naggam, jomum waɗi ko wiyete ko forfait, taw ganduɗa ɗo ko ni tan yeɓɓirte taw wona compteur waɗe tan guila ɗo joni nden nawma ha Marseille, cikkumi ne wawi wonde wona. taxi Paris e nder leydi he e caggal leydi he ɗo jomum yiɗi foɗo wawi nawde ɗum. en jogui ɗo poɗɗa jolnude, en jogui ɗo fotano jolnude. ɓe sa yalti Paris a muurat placo walla ala so tawi gonɗa koye liggade, hay so neɗɗo wima nawam Barcelone a faami aɗa wawi nawde ɗum. kono noon sa yi a ala haqqi ƴeftude toon, neɗɗo wi nawam Marseille aɗa wawi nawde ɗum, kono a ala haqqi ƴeftude toon, nde wonno ɓen ne jogui taxi mumen keeri toon. eyyi kaldigal ala hen, ɗo wawi wonde foof ko mbimami ko jobdi ndi ko compteur gonɗe hen o ko makki hen fof ɗum jomum yoɓata, kaldigal ala hen. kala so ɓe mbi noon haɗede hatta waɗede, haɗede hatta waɗede, kala ganduɗa hoorema kaɗaɗo e wawi wadde ɗum ko kañum hoore mum, so tawi noon a nanggama hen ene mooli Allah. golle ene keewi e leydi he. Mansour Ngade, holko addanma suɓade gollal taxi, holno nafoore jiiɗa hen? eyyi min addinimi suɓade gollal taxi, ene wawi noon ko wayno ceerno Ousmane so nani ɗo ene wawi jalde seeɗa, ko yidde hebde haqqe mum, nde wonno neɗɗo jibinama ene halfa guila ka cukalel. min nanama e jangde école, on jangguino wonen toon ko kalfuɗumi, mi woni hen ha hedde semde ko wiyete CM2 en ko, mi ummima noon mi faare jangde Qur'ana. basi wortitami ala e fonde dondiɗa a rewdaki taxi ganduɗa ala min taxi mi haalama mi rew noon ha ɗo ƴamal ma ɗo fof ma naat hen. joni noon kadi a wone baydagal ala halfa, jinnaɓe kalfuma kadi aɗa ɗannima hari garani nde ɗo leydi kadi tuubo e kalfu. dawande jiɗɗa, ƴeŋade jiɗɗa, poftuɗa nde jiɗɗa. a faami, a finani kono a faami ɗo hen. nde wonno dimagu ene waɗi fayida neɗɗo, dimagu imi hen wona dañal. nde wonno so ari noon ko kala may garu toon e hol mbaɗi taxi ji may kalton affaire dañal muɗum. ɗo noon min duñimi hen ko dimagu hooram, a halfama guila ka cukalel, a woni goto mawɗo ari kadi ladde juɓɓude halfede nde ene muusi, ɗum kadi
nde wonno ko an dawnata hoore ma ko an ƴengata hoore ma an fuɗɗoto nde jiɗɗa an ƴengata jiɗɗa so dañal hen so dañal ala hen ko an o tigi rigui en calminiɗo Abdoulaye Ba ko noon calminiten ceerno Alassane Ka e ganda ha to galle men wonɓe toon to Passy e Mantoula Joly kamɓe fof ɓe calminaɓe juurama ha toon to cuuɗi men galle men wonɓe toon ha to Roubaix en calminiɓe en juuriɓe en calminiɗo ganda Aissata Malaw Sy kettotoɗo yewtere meɗen to Sengo Cindel wadde joni joni ceerno Mansour garaten ko a haali nafoore wonde hende beele won caɗele kadi gonɗe no waɗi caɗele no feewi ko adi fof ko muñal neɗɗo mo ala muñal o a wonde no kala ñande dawɗa mi anda ñalawma de wonno min kam ko jamma liggotomi kala ñande dawɗa ma yi ko ene musma ma yi ko ene mettuma a faami so tawi a ala ngal muñal tan kedi ma wuppi ma heɓi e won go ɓe ko yarɓe sangara ɓe ko jayimɓe simme bonɗo ɓe jiiɗa ɓaɗede ɗum fof wayi kadi cakal ma anda ko jogui wona andu ko caɗele e won pousse jonde kadi wona moƴƴa neɗɗo ɗum ko caɗele eyyi beele oɗo ngala e nder taxi ji mon he tan tokkuɗo memata walla ɗo jaɓɓata tan ɗum saaƴa tan dilla toon to police ngam nden ko mbiyata alarme ko ɓeto on ngala ɗum e taxi ji mon ala minen min ngala ɗum yettaki ɗon tan wasata aroya kono noon sa heeɓi caɗele sa noddi police ɓe mbawi arde ko leelani eyyi ɗum kam sa wi kam taxi ko ɗo gonmi mbeɗa jogui caɗele baɗinani kono hojom ɓuuri hewde ko kamɓe gaari so wona noon taw banlieue gonɗa sa woni banlieue sa noddiɓe aɗa wonno erde ko garani ɗen caɗele kadi min keeɓi hen eyyi so tawi hande aɗa haalda e hono ma joguiɗo taxi walla neɗɗo jiɗɗo naatde e taxi holi bagginaɗi dokkatamo eyyi nde wonno ko kala mbimami ko tan en jogui hen nafoore en jogui hen caɗele ayi nafoore kalanmami ndimago hoorema nde tampuɗa foof aɗa wawi hodde sa yeewi haajuma aɗa wawi ɗon haajuma jijita dañal ngal so tawi sehilma heeɓi caɗele walla aɗa wonde galle ma ala wawa arde mum ɗum sudma nodduma walla ɓiye nodduma walla ɗum ɗo nedduma ɗon aɗa wawi woppude liggey ma jaaha paata ɓesgu ma an ɗum kadi ko nafoore jaaha jiiya ɓesgu ma so tawi ko liggoɗɗa ko wiyete liggey tuba ko ka kalfaɗo wonko aratama wawa woppude liggey o ɗum joni ko nafoore kala mami ndimago ngu wiyete liberté ko kono wona taxi foof jogui ɗum ene woodi taxi location ne jogui taxi mo ganduɗa mo jeenɗa hoorema ne jogui taxi mo jagguɗa aɗa yoɓe lewru wadde an jofiɗaɗo tan ko taxi mo jeenɗa hoorema on ndimbaji taxi ɗi fof nandi ɗon nde wonno taxi ɗi pecci pecce nayyi on wiyoɓe pecce pecce en waɗi taxi ko wiyete artisan o artisan woni coɗɗo ene gayni kañum jeeyi taxi muɗum a faami en waɗi taxi locataire ko wiyete kasɗo ko aɗa haasi aɗa yoɓa par ce que no luwirta no kasirta galle ni ko noon wayi ɗum no woodi en waɗi taxi ko wiyete salarié aɗa liggo aɗa yoɓe ko holno joɓinɗa noon kala ko liggiɗa sa hooti ɓe calcul tawi compteur o ko wiyete taxi métre o aɗa liggan sappo e joyi euro walla temedere euro walla euro ɓe ɗumin ɗum ɓe mbaɗ ɓe jejjina ɗum ɓe jalta tan ko wiyete pourcentage ko ɓeyran 30%. fini hen ne natta leydi ndi ne gasa tawa ala no permis jangguiɗo permis a heeɓi permis guilay a ha yettima be ha waɗi ganduɗa ɗiɗo hebloji ha naati taxi sa yettima wonɓe caggal maɓe nden ɓetaɗo jogui miijo e gollal bangal dani henna e joƴƴino ɗum to men to taw koye ɓuuri hono o wayni walla ko ɓuuri ɗo ɓeta nafta yimɓeɓe wawa ustade yimɓe ɗanngal e taw ko min namɗan ko toɗɗi kam tan min an Mansour eyyi min ɓaani kono noon neɗɗo ƴeewowo jawdi jiɗɗo dañal omo wawi waɗ ɗumen to yimɓe laaɗa dañal min mi yiila jila min jiltomo kalis mi yiila dañal ko kalami dañal ko nde wonno ay taxi ene waɗi dañal e fannu ko kalɗaɗo ko en namni nagal manggal en namni doole mawɗo
a faami ɗum wiite ko entreprise ɗum noon waɗa géré ko hunde mawde nde wonno ma jogoɗa ko wiite Ibrahima tigirigi Mansour Ngaydo mbiɗa andi bandiraɓe beltima no fewi bandiraɓe hewɓe ni hande ene binde en gato less wonde jiɗani nadde jiiɗi ko heɗade nde wonno no heewi jewte baɗaɗe tawa ko jewte belde tawa ko jewte jurminide kono kadi hunde so tawi yimɓe guuri hen ene hani ganda holno gurdam ɗam wayi holko golloto hen holno jarata hen holno dañirta hen e holko mbasata hen wadde noon ummade to men arde ga hen wona pittowo bonani wonde lawƴowo bonani wonde dondotoɗo wuura e dole muɗum bonani kono noon kadi joom juuɗe joom koyde joom hakkille bawɗo wadde hunde kadi fotani mataw warde ɓandu muɗum ha sikka hunde foof mataw ko tubakoɓe tan dokka aduna wadde noon ko coynoton ɗen ko en batti yirɗum guite men te en paami Touba ko jeeyaɗo e nder leydi Faraysi jogiiɗo taxi e ɓaleejo hannde hono Mansour Ngaydo gummiɗo horko ƴere haadi woni laawol ngol ɓe ndewi ngol ko gootol ko oya no waye mum ni oya ko noon tan waye muɗum gooto fof ko doole muɗum gandal mum e neɗɗaagu muɗum ko ɗon tan woni ko jogaa ko ɗo jooni jooni o en kettoto gaaci seeɗa garten waynodirde koɗe musidɗo meɗen Mamadou Demba Sow woni Mamadou Fulo kankone omo lamdi en beele taxi jogui koɗo herori tan walla sa heesi a heeɓi taxi to welma fota wawi dogde ala taxi jogui so tawi ko taxi parisien an koye Paris liggorɗa koye Paris eftoɗa en jogui noon wiyete ko zone uji e waɗi urbaine e suburbaine waɗi koɗe gueɗɗi urbaine o ko nder Paris ko wayi département 92 o département 93 et département 94 ɗiɗo aɗa jogui haqqe charge hen en jogui noon guure guittitinaɗe hen a wawa ƴeftude hen kono noon to banggue nawde to ɗo welma fof a nawat tigi rigui en paami wadde wonto ittitina ko Mansour Ngaydo hade ma wayna joni nder hojomaji tati jogaɗi ɗi sa hande a joli hande e nder ganduɗa taxi ma o BMW walla Mercedes walla ko nandi hen aɗa daago e nder laabi Paris wayno hande boulevard Raspail sa siftori ñalɗima toon to Vulliers to gonɗa to banggue Sahal holko ɗum addantuma neɗɗo anda gurdam mum neɗɗo gurdam mum wayi tan kono hendu ni hendu so durbitima hay goto andaɗo ha ɗoyti gornam so neɗɗo yii hande ene joole ɗiɗo laaɓi ene yirlo ɗiɗo laaɓi tuuba ko jeeyaɓe ɗo e leydi he gara ko ɓuuri hawɗum hen gara jibinaɓe ɗo mawnuɗo gara nanoma bedde naggam holto heedi an aɗa andi to jibinɗa an to gonɗoɗa sono yii hande jeeyi beddaji wuliyaji sel baɗi ha noon ene mooli Allah beddaji ajam yen yaaɓe e hande ɗo neɗɗo woni ɗo firtama neɗɗo yo andu en foti darade neɗɗo en foti tinnade neɗɗo hay hunde ɗo ko woni neɗɗo ko pinɗo tan ko hendu ko jaaɗo anda ɗo ɗumnoyti ko e nder kalɗa ho noon wasiyade yimɓe a haalde affaire gollal ngal woto neɗɗo wi mi janggani mi wawa won taxi makko ne yoru min kadi gonɗo sababu ha mbammi taxi caggal yiddemi heɓdemi ndima ko hooram haɓe goti Ablaye Thiam ko ɗo janggi Faraysi nde oɗo ko goto mawɗo ɗo janggi Faraysi haw watti yiiɗi yeeso makko o yehi waɗi formation taxi kanko idi ham heɓde ɗum noon an gonɗo ɗo e leydi o andu an hoorema hay sa janggano aɗa wawi janggude ɗo henna ha mbatta yiiɗi yeeso ma ha nata e formation taxi keɓa taxi ceeɓa holi konngol ma battidigol tan e nder hojom keddi ɗum konngol am battidigol tan ɗum ɗo ko beelama mawɗo ko yimɓe cikkano hande oɗo ceerno Amadou Bambilor wadde ngoɗo radio ha ko fulɓe en jooɗo hen e kala hen ɗeɗo mecce ene duñi hen yimɓe mboɗo wiya kala jiɗɗo wadde taxi yo woto jogo hen kulol yo jogo muñal noon jogo pellital ene waɗi nafoore ene waɗi tampere
nafoore nde so tawi a liggima tan a dañat ka dañal fof ma dañat no guurinɗa galle ma eyyi kadi taxi ala ko wiyata chômage ko eyyi ɗum nan jinno wiide on jarama yallo ken tawde o samu a jarama ceerno Mansour Gayde en calminiɗo mini men ceerno men Aboussa Gassama binduɗen ɗon hetto yewtere nde toon to leydi Sénégal mo wi yen jokku golle omo duwono leñol ngol wadde bandiraɓe tedduɓe ko yidde tan rendo ngo faama neɗɗo kala to wawi wonde ene wawi gollade gollal noon faltaki debbo faltaki gorko ndeka gollal kadi faltaki nguru ɓandu kala ko mbawɗa yiide mbattuɗa hen hakkille maɗa sa janggi aɗa wawi wawde sa wawi aɗa wawi naftorade wadde noon gurdam taxi firani tan haade aɗa yiya neɗɗo o tan mataw ne jogui wonde comci laaɓɗi ene ñanti mataw woni koye foftere ene yara ɓuɗɗam ala ko golle no baalowo rondade ene baalowo fittude ne baalowo lawƴude ni wadde foof ko golle kamɓe fof ɓe darani tan ko riwtude basal en calmini kuuɓal bandiraɓe ɓesgol golloɓe e ngal ɗo gollal en jiwrimamaɓe en jaariɓe ɓoyata noon kawri hen to yewtere men kokkiriko so gene jaaɓi jaabima hande noon roguere men toon ko beele guindiyanke ene woodi e leñol fulɓe ɗum noon to kaɓirɗe dowrowe wonno toon ko musidɗo meɗen Siré Anne cukalel laaɓi golle kaɓirɗe kakidiɗe ga banggue ko musidɗo meɗen Aminata Siré Bassoum wonno koɗo men hannde ko Mansour Gaydo mo cuuɗi meɗen Horko Ƴere ɗum noon joguinan noon yewtere nde ko musidɗo moon Ibraahiima Oumar Kane Katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe en baddi aadi ceerno Amadou Ceerno Djibambilor yo jaam walanen so waali yo tawti